kawtal falien innitirangal asfa ɗo tokki dow kuuɗe muɗum bako wowi ha hitande ndeɗo kala ragare lewru bowte 12 remum ha yago 15 nden ɗon jonde waɗete kadi moftorde nden hikka jaɓɓorama e maayo luuti nder gallure Guider ko watta balɗe 3 ɓe ngaɗi pijirle feere hawtade e taweki hoorejo fedde asfa Bakary Aladji e sukko hoorejo muɗum docteur Aladji Dahiru Jidda e ɗuɗɓe yalɗirɓe ha nokkure ndeɗo ɗo ɗum daldal pijirle Guider on jaɓɓi fijirde nden ɗon ko yata ñalɗe 3 Guider ɗon nder welwelo e seyo ha jaɓɓago ɓen ɗon ɓawo yuɓɓingo nden ɗon fijirde nde hitande 2024 ɓe kattake Lawan Suleiman Abou goto nder terɗiyankoɓe kawtal ngal kadi soyde yalɗirgo mako ɗum soyde jamu haɗimo yalɗirgo ɗum man ijji hoorejo kawtal asfa Bakary Aladji e sukko hoorejo muɗum Elhaji Dahiru Jidda e wadgo jahangal ngam yillugomo ha nder gallure Douala falde Tatapre kadi ɗo man ha hoɗorde Lawan Suleiman on jaɓɓama kan waɗa 5 lewru go'o yapru hitande 2025 ɗo kawtal fali en ɓe Douala jaɓɓake hoorejo e sukko hoorejo muɗum banno hani e ɓeɗo ceyori be jaɓɓama kan ɗon Lawan Suleiman Abou waɗi bolle ɗe jaɓɓama e ɓen ɗon garɓe ha nokkure nde ɗo kadi o yettiɓe bo be ummugo iga garwa ha wara ngam tawgo mo kanko e fedde mako nde leñol fali en nde Douala ɓawo jaɓɓama ka o waɗani ɓe hoorejo fedde nden hoosi wolde wigo mako kanko Bakary Aladji Lawan Suleiman holli tiiɗal muɗum e dabareji muɗum ha duuɓi caaliɗi ha waddugo jotta e terɗiyankoɓe asfa e non bo ɗo anditini wurdere mako yi'ama ɗum man waɗi ɓe ngari haɗo wargo maɓɓe ngam ɓe kollamo daraja ka o jogi kanko e fedde gomu mako wonɓe Douala e jihaji 3 ɗi o ardani kadi ɓe ngaray jungo mere ɓe gardi be teddungal ngal Lawan Suleiman Abou hokka ha nokkure ndeɗo ngam andutudgo kuuɗe muɗum ɗon majum Lawan Suleiman ɗo holla seyo muɗum oroya on jeyi wato ko temoro wa'ate a Douala ma iye président national anayi ne hakwa mi yetti Allah mi yetti annabijo Allah be wato mangungal ɗum yiga jomirawo ha wari yeni dow juuɗe babiraɓe amin min on coordinateur antenne littoral nord-ouest sud-ouest be l'ouest Allah ceniɗo wallu in bo sembe no min ummiriman ɗo ɗum tokkitina banni mi usimon mi yettimon mi barkiɗini mon be wato tiiɗare to Allah laamiɗo yerdi be do'aji mawɓe amin min keɓaninin bo terrain ha Douala o ndonde fali e non rewɓe kolli accaka ɓawo e jokkodiral enɗam e ko nandi e muɗum rewɓe tawaɓe haɗɗon ɗo wolwana en ko larani gonka maɓɓe miɗon membre antenne fali antenne Douala to min yiɗi leyol am kugal amin bo ɗo fottani amin président national bo wari min usimo min yettimo jonde nden timmiri ɓawo nyamduji feere gaddaɗi ha nokkure ndeɗo ɗo e non bo nate ɗe mande ha wigo maɓɓe hitande 2025 ragare mum tammi jaɓɓago fijirde nden bako wowi 12 lewru ragareru ha nden ɗon hitande ɗo e ɗon man ɓeɗo tammi kuje ɗuɗɗe tammi waɗego ha ko larani fedde asfa nde fali